Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, ko arde salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Hande en puɗɗima jangde nde. Mi wino on aset hande woni fuɗɗode hankadi jangde men nde, tawde Allah walli en jangini karfeje ɗe laabi limtinɗi. En kolliri harfere fof ɗo woni gotel gotel ɗo, kadi adda e mbadi wondi. O gasi ƴettanmi on kala hen harfere, kollumi on hen harfere nde so nde adima holno bindirtande, so woni hakkude holno bindirtande, so woni sara holno bindirtande, alamo ne wondi holno bindirtande. Kala harfere waɗa noon ha timmi gaddami on alkulal janginirde ko wiyete alluwal ayqashun. Tongumi ɗum ɗon ha tongo ɗon ɓallo haqqille ma o. Gaynumi gaddami on alluwal abatata nde wonno woɓɓe hen ko ngal ɗo janginirta. Kollumi on ngal ɗon no wayata. Kollumi on alluwal abajada nde wonno woɓɓe ko ngal ɗo janginirta almuɗo codol. Gartirmi alluwal ayqashun. Ɗeɗo alluje fof on kollamaɗe. Hankadi noon en natani ko wiyete jangde. Dendagal ko winda a jangani ɗum andu ko jangunoɗa ko ɗum ka famani. Ɗo kala ko bindumi a jangani ɗum andu ko jangunoɗa ko ɗum woni ka famano. Ko ɗo hankadi mbawata andude ko jangannoɗa ko a faami ɗum walla a famani ɗum. Ko ɗum saabi hankadi e naati ko wiyete baa, siñiije, mimarak, alif, lam ha saqiru. Alif, lam, ara, ha tongu, mim, alif jowiɗo, nunarak, alif, lam, ara, ha tongu, jubriya, mimarak. Ɗum ɗo woni bismillahirrahmanirrahim. Ɗo tan ma won karfeje 10 ɗe jangunoɗa ɗe naati e nder bismillahirrahmanirrahim. Atinani ko ɗo mbawata sañde hankadi bindol, ko ni karfeje cañorto. Ɗo noon hankadi kala ko bindanmami a jangani andu ko alluje ma ɗe janginnoɗa ɗe woni a famani a wawani. Ɗum jarani aɗa huñade ni. Ɗo kala ko bindumi hankadi a jangani andu ko an wona min. Ɗum saabi hande on janginama bismillahirrahmanirrahim holno windirte. Ndewnumi hen alif, lam, ha cewɗo, mim, del, lam ha saqiru. Ndewnumi hen ara, ba jorɗo, alif, lam, ayna dariɗo, alif jowiɗo, lam, mim, jubriya, nunarak. Ɗum ɗo woni alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ni windirte. Gaynumi ndewnumi hen alif, lam, ara
ha tongu mim, alif jowiɗo nunarak, alif lam ara ha tongu jubriya mimarak. ɗum ɗo so rendi woni arrahmanirrahim. ndeke hande alluwal ma hande ngal a heɓi hen bismillahirrahmanirrahim, a andi hen kadi no bismillahirrahmanirrahim jangirte, a andi no windirte, kadi a andi alhamdulillahi rabbil alamin no windirte no jangirte, a andi arrahmanirrahim timmijo no windirte no jangirte. joni noon deftere ma jahanta hankadi, guddita deftere ma, ƴeewa fatiha ɗo woni ɗo, ma yi toon bismillahirrahmanirrahim no windirte, ma yi toon alhamdulillahi rabbil alamin no windirte, arrahmanirrahim ɗon kaɗɗa ɗon. ɗigga ƴetta kuƴol ma e karne ma, mbañitoɗa ɗum, janga ɗum ɗigga, mbasa ɗum yowde. an jangowo to am, jangowo amata, jangowo gamo wawata. sa wi noon min mi ko janganmi ko haajamo a wawata, ko ma jogonɗa ɗum ñalawmayel e waktuyel, mbiya subaka law hade mi dawde mi janga hen hami reftomi dawa, walla somi dawi hami jippi mi janga hen, komi dawowo mi janga e laawol he hade mi yettoyade to paami to tawa mi ɗiggini e laawol he. ka jolɗo e laana aɗa dawa, janga e laawol he, aɗa arta kadi janga e laawol he. wala gonɗa ko nokku gollorde, a rokkama heure ma poftotoɗa o, jaha joñoɗa joñande ma janga ɗon nde gaynoyta tawa aɗa foftorima janggori ni foti. subaka law wendogo hadema ummade aɗa dawa, piya hen daɗe ma 5 dawa, garta piya hen daɗe ma 5 wona 10 tan mbawa. ƴetta kuƴol ma mbañitoɗa ɗum, janga ɗum, mbawa ɗum, ɗigga law, ceerta hen law, jaha hajuma. koni jangirte. o saha ko saha golle. ken mawɓe en mbawa jangirde no sukaɓe jangiranno ni, ko jangde peeje. ɗum saabi rewna e weeyo. a yiyani kam mi yiyanima, rewne ɗo yettoto e portable ma, yettoma, keɓa ɗum, mbañitoɗa ɗum e karne ma. so tawi portable ngal boni, heddo e karne he taw wiyata ceerno ɗum ɗo majji, ɗum majji. kadi mbaɗat hen balle moɗon e jingere moɗon, kala ɗo mbawɗa wonde aɗa naftoro hen, nafa hen. kala ɗo mbawɗa wonde, so funnangue, hirnangue, rewa worgo, aɗa janga hen, so YouTube, so Facebook, e kala nokkuɗo tawma ɗon, tawduma e jangde nde, janga hen, mbawa hen, eto anne wadde hen ballal ma ngal ceerno ma teskortoma, anne waɗi hen jungo ma. ɗum ɗo ko galle golle. garen jingen galle golle ɗe, courant, wifi, connexion, en jeeya ɗum. nafata noon enen fof ndenden ɗum, tawde en jahan tenoyen, pukken bahe janggen. allah lumtini ɗum weeyo, wadde gona ɗo gonɗa, janga ɗon, mbawa ɗon, yettir ɗum allah. an ɗon jiɗɗo jeeyede heno, ɗo woni laawol ngol. mbatta ko 00 221 mbaɗa 77 906 14 81, mbaɗa yaya, mbaɗa li jiya wasabo, ngara kaala indema, yettodema, kalanɗa sirriji ɗi, aɗi belma, jokkoɗa e majji. a yiɗa gacceɗa ndeeƴa, ko an jeeyi jawdi ma, an jeeyi haajuma, jangde ma jiɗɗa, kolɗa lawol ɗe ndewata janga. yalo ko en nande e famde e gollude. o ko musidɗo moɗon giɗo mo saabu allah, Yaya Ly, kono Sénégal. alhamdulillahi bil alamina. ƴette kuɗi mon e carneji mon,
windemo ari toon o wañete jangge ɗigga famɗi heewi yo ɗiggu famɗi heewi yo ɗiggu waɗa barke on jarama salam